bandiraɓe aduna ko dilli fof wonko dillini ɗum ɓuri ɗum doole nolletake asman ko ɓuri cuurki so yi cuurki jeygo sakki less bandiraɓe holko kewi ko jaam ceerno Nourou Ba ganda joɗɗo gandal gandaɗo e nder leydi Sénégal kono ceerno Nourou Ba jiɗɗa ko andude e nder aduna ma mo holko dañata walla holko dañatma yaawi hen ko ceerno Nourou Ba jiɗɗa ko kayitaji jaaha caggal leydi walla garta ɗum kadi ko ceerno Nourou Ba yaawi hen an mo ganduɗa yehi ha joom suudu ma nana yawama ina wima wone gueɗe yaawi hen ko ceerno Nourou Ba ko mum ko wona kecce aduna foof nana haala mum ceerno Nourou Ba ka jiɗɗo debbo walla an ka jiɗɗo gorko yaawi hen ko ceerno Nourou Ba jiɗɗa ko nanede aduna o yaawi hen ko ceerno Nourou Ba jiɗɗa ko udditade yaawi hen ko ceerno Nourou Ba sa yiiɗi ɗum hebde holno mbatta ko 77 403 33 33 koɗo cité Djily Mbaye ko ɗon o tawate ceerno Nourou Ba ko mum ko kecci ngala hen bandiraɓe fulɓe bandiraɓe aduna ko ceerno Nourou Ba ko yiya ko hen ka yimɓe hewɓe ɓe ganduɗa ko nototoɓe mum koye balɗe tati o rokkatma woni e sohlaji ɗum noon ko ceerno Nourou Ba ko minen kala min jaaɓi ɗum onon bandiraɓe kala periɗo amen toon yo wi amen hayyo e bandam emini toon to ceerno Nourou Ba. Amadou hande ko alhaali liggey o addi kam Binta addani ɗo hay goto addani kam ɗo addi kam ɗo ko gueɗe liggey men nan neɗɗo kam cukkumi sen liggiɗo e neɗɗo yeehi ha watti fofnude ndiyam wino faane dow ma jaam natti toon wonde wona kala ko liggininnomami limanam ha timma dutta kam kalisam ceertene e jaam e fair play kedi jaam kam natti ceertene jaam kam ala ɗo anani woto wi ceertene jaam en ceertane jaam non jiɗirra fof ala en ceertane jaam han goo non jiɗirra fof mbima limanam kalisam totta kam jaaha mbaɗa surveille hoorema nayma anani nda Amadou aɗa andi an aɗa yenana an min mi ronkani gonamɗo mi to nayi to ɗum de haajama laani hay min de mi ronkani ɓe liggini gasi noon a ronkani mi ronkani jaggirnomami ko cehilagal sabu Allah sehil ma no fotna barat anani muti e dowma min ƴewtindima a wona sehilam hay anne a wona sehilam ama gasi noon jobdi noon banggue nayi en iwi jeeri fati waalo kono beelami joɓirat ma ala ƴa wiyam ko saabi ɗum mi witama noon dam mbaɗande a haalani gon ceerno modi kala ko nodduɗa kam ladde mbiɗa kam nayi ndiɗo ma yi to ndiɗo fafiga fof ko fenani an wiyata nayam aɗa fiya e poos aɗa fiya mi palaɗe ɓiɗe deƴƴi an bandiraɓe no foti mayireɗa e nde hitani mino saka yimɓe mbawi mayde saka nagge sinno ɗi mayi bo mi wiya e kono ɗi mayani min a wawa wadde komi anda aɗa andi tawno kam deƴƴude ɗum mi yiiɗa irtude haala haade noon an hanti ko guerre mbaɗɗa kam déclare guerre ko guerre payen hen haade mi yobdema kala gaari mayi noon en piyeɗe tabal machine calcul kala ko bonnanɗa kam dutta kam mi yobma sowona ɗum mi yoɓani Amadou aɗan ɗum ɗon kam sa haali ɗum a haali fenani joni bisimilla sa wi a yoɓata kam a haali fenani mi yoɓatama de sa wi naggue mayi koye salaire am mbattata ɗum a waɗi a haali fenani an woddi ko an somi régli tan an ceerno moɗo sinno ka somi régli an ko bonnanɗa kam ko aɗa andi an hay mbuɗo heddanaki an ko bonnanɗa kam noon min ko bonnanma nayma ɗiɗo jowti gila mbaɗa mi waɗi accident mi wawno hen mayi sa mayi ganda Allah nawima mata ko min waɗata walla ko Allah waɗata neɗɗo ko liggotoɗa ko hen gañotoɗa hen dañata hen parota ko liggotoɗa ko noon hen ɗum noon kedi mayat neɗɗo wawi mayde saka nayyi ceerno moodi kalisam Amadou kalisam no beelami jogiɗan ma a wona yoɓani ma yoɓam so wima ma yoɓam tan andu Amadou ma yoɓam taw koye weledam de hay sa a poñatakam ɗo mbiyami yoɓam de te ko ɓuuri musa a yoɓat kam aɗa woya mino an wallay a yoɓat kam aɗa woya jeyne aɗaɗe kono woni puttuyare ɗina wawi yomɗude fafo osoyade wayde junko kom ni kuttu kuttu aɗa andi an sappo ma ko min wawi iyo o an mo dohom sidi Ruki min de ɗi noon jewten seeɗa sabu ɗe balɗe fof galle o a sagginani ɗo hen
kadi ɗan ɗum moƴƴani galle sinno ko sagam kam hay sa defani bottari kam hirande caggina kam wona mi wawa han mi wawa mbimi mi arani ɗo pour defde hirande bottari komi tampuɗo sa sohli ko ñamɗa paya fast food nana walla restaurant walla jooɗi a caahe kosam jaha an min no mbami mi heɓa ɗo mbeɗa defa na ɗum aɗa andi min ko coɗoyta e bedda ko sa yi tan mi jaɓani ko estamamo mi mbaɗat hen ko muttarden haaɗen mi wawa ñamde ɗe balɗe fof mi ñamani cooɗa caahe kosam ñama et puis sa min wona ɗum ɗon an Amadou wadda hoolakimi an Djiby Sarr no arata ɗo abda kalis ma wiɗo wiyo tottam kalis o mi jaggan ma ha gara o sali tan ko hawlale leydi Djiby Sarr nan no wiyanimo noon Djiby Sarr wonde ɓoccode an kay woni min woni an joni noon kanko wona hay kanko tan kala bawɗo arde so wiɗo wiyo tottam kalis jaɓata ham tottude kalis wadde ko an wiɓe noon ala harmi jaam jeeɗiɗi a hoolakimi ala mi wiyani noon mbimi ƴeewo yo Allah kay sa hawre nuɗa aɗa yo rutto gonga walla wona à partir de aujourd'hui sax jinmi ko kala ko mbatta tintina kam mi wona bara droit ma kala ko natata e ko yaltata mi tina saɗa tottire hunde kalna kam mi ƴeewa ko foti yaltude kala ko natata aussi yo rewe junggam he ɗum jinmi ha ɗum foti wonde bon min kam ƴettan mi faama en ɓeeɗo fof kam mataw ko liggey tan kono bara droit kay an yawtanima wona kam ɗum watta caɗele kono kam yaata tan ɗum ɗo yimɓe ne mbaɗa kam comme min ɓaymi kono bolle puyde e galle he dal ala an woni galle o Allah ne seedi an woni galle o ɗum wota mette ɗum tan wonno ɗum wota mette joni noon no e ma saggi fast food paɗen walla ko hen débuté débuté ɗo on Abdoul walla Abdoulaye ɓaydi jaha samba kew bortoto ko mi anda o wari kam haala ko heewi haala woni min naji anda wona sula min defantumaɗa ñaam on cuwa